weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe africa weltare tv takkusan yoni to ɗal haya to mafondu to lojolo to drémisa to marisa to jengi to jingue jeeri to awoynata to sintiane jakiri to agrisa to ɓoggela ceeli to helbira to drémisa to ligela dede ko on takkusan juula ha e nder galle elhaji oumar de ha to galle alpha demba oumar sy to likseyba gural yero e ko taari ɗum kala ene jeeya e gardidi kabaruji men to leydi mauritanie mohamed wol abdoul aziz ɗum men noɗo wonde hoorejo leydi ndi o notoyima yeeso o notoyima juge to tafrek sena ko esi ko debbo joom suudu ɓiyi ko cankinoɗo e accident lawol ko kañuma portunoma plainte ko fati ndonu to leydi sénégal papa ale ñanga jaydiyanke d' investigation cokaɗo oɗo saaha kala nder leydi sénégal o darima hanki yeeso juge aseta hande o mo tawi juude safroɓe ndera clinique goto o wona karɗo cellala to leydi mali colonel azimi koyta hoorejo leydi ndin o waɗi décoré no gasenayo neɗɗo to paale kuluba to leydi burkina faso yidde capitaine ibrahima traoré hoorejo gendi leydi ndi ko oɗo saaha kay ko uddidde booña tawa ko booña rendinde kene qime ha temedere milliard taw ko franc CFA ko fati kay e jobdele wondude sodde équipement ɓen civil en yerlitiɓe wallude laamu ngu habtade pelle ceɓɓitiɗe woni wiyeteɓe VDP woni tigui woni wiyeteɓe woni volontaire pour la défense du patrie to leydi Nigéria banque centrale holliri tigui à partir de 9 janvier lewru dartondu 2023 wonde kala baɗowo retrait e nder boña hay yaltinde haalisa ɓurata ko wiyete 20.000 naira haalisa Nigéria ene qime ha 42.000 ene qime ha 42 euros to leydi RD Congo jalma en kaale jaltugol aduna debbo nalanke belnoɗo dande jimowo biyetenoɗo calamuna ko aseta hande o yalti aduna bisimilla mone ketki hotodirte joni piren pacciren ceerno jibisi ko witti yanke leɗɗe ko safri yanke safruji fina tawa ceerno jibisi ko jaadiɗo ɓalwal e danwal kala ceerno jibisi ko laaɓɗo reedu malaɗo wune ceerno jibisi ne safra rafiji kewɗiɗi jiida cirola omo safra wonduɓe kista fibrome dogam sita tension cholestérol asthme wonduɓe diabète ceerno jibisi ene yawrani rewɓe ronkuɓe sowade e rewɓe dartoraɓe kala ceerno jibisi ne yawre rewɓe sattoraɓe dewle walla rewɓe ronkuɓe ñiɓade dewle mumen ceerno jibisi ene yawrani worɓe ustoraɓe goragu e yawɓe yitade koye mumen ceerno jibisi ne jogui en jogui leɗɗe fannuji tati hen fannu goto so tawi a hutorima ɗum fodde sappo e tati rafin yalta ma ha laaɓa fannu ɗiɗaɓo sa hutorima ɗum sappo e jeenayi rafin yalta ma ha laaɓa fannu tataɓo waddete koye gawri samme walla gawri ndemiri so tawi a waɗi no wirumani fodde temedere rafin yalta ma ha laaɓa ceerno jibisi ne jogui pegge usula pewnaɗe bawɗe neldede kala leydi e kala continent mo neɗɗo woni ko pegge ɓeydoje arsigaji e pirtoji dabaruji ceerno jibisi ne andina dendagal kilineɓe mum kala to mbawɗa wonde to mbawɗa wonirde so tawi on pamodiri leɗɗe ma e safruji ma ne mbawi yettade ma hano hannirta ni ceerno jibisi ko laaɓɗo reedu malaɗo wune so tawi a yennama ka miskino safru ma ha mbiya wen taw hay mbuɗa yoɓani so wona wonduɓe rafiji ɗiɗi woni mo rafi mo seydneji bahlide hoore mum ha haɓɓa walla janowo barogal ceerno jibisi ko laaɓaɗo listihar so wannima listihar cikkata ko nder ɓerde ma hoɗi haala ha mbiya yoni omo wiya noon waɗanteɓe listihara so tawi ko wonɓe nder leydi sénégal e dendagal leyɗele ñamoje français CFA kala ko temedde nayyi mbuuɗu so tawi ko leydi Mauritanie ko ujunere mbuuɗu e halis uguya ceerno jibisi ne andina dendagal kilneɓe mum wonde oɗo saaha joni mo tawe nder leydi sénégal
omo tawi yontere nde kala e nder wuuro men wiyetengo Galoya to galle Jula waɗɗani radio so waɗɗani radio Galoya nga kala jiɗɗo jokkodirde ceerno Djiby Sy numéro mum téléphone ko 00 221 78 163 24 82 omo andini yimɓe mi noon kala ñande altine ne heewi tawdemo to Jumma ceerno Djiby Sy kala jiɗɗo heɓde ɗum to banggue WhatsApp numéro makko téléphone ko 00 222 47 23 80 84 ko leydi Mauritanie ceerno Djiby Sy ene wiya ɓen yiɗɓe wannede listihara yiɗoɓe neldude haalisa wannede listihara omo jogui numéro Wave et numéro Orange Money kala on numéro noon ko 77 653 03 67 ceerno Djiby Sy ko laaɓɗo reedu ummalaɗo wune laaɓaɗo golle mum mbadden dando faade makko kala ko wona ndema ko ndema ɓuri ɗuma ko heen nguura yeltata haa neɗɗo o waawa wuurde ngam ɗaɓɓoyde ngurdam goɗɗam Abou Bah taweteɗo to États-Unis de Amérique joom yiyande moƴƴere faade ndema weeɗi juuɗe mum faade dendagal bandiraɓe kala ngare ndentinen sembeji men haa ɓamten ndema e lappol palol dande maayo kala sa ari ha to duggu hebbiya woɗɗani Sinthiou Amadou Mariama ma tawɗon guesa mawba dariba yaaduba e jamanu kala ko jiɗɗa hande ko fate banguel leɗɗe ha tenti kadi luguimaji moƴƴi bio jaaduɗe e jamanu kewɗi nafoore an comoytoɗo nokkuji goɗɗuɗi gonɗo e hoore fonde e ko taari ɗuma an taweteɗo lappol polol dande maayo Mauritanie Sénégal kala ɓattitimama on luguimaji moƴƴi jaaduɗe e jamanu jiɗɗo somade jiɗɗo sodande galle mum saari ha to duggu hebbiya waɗɗani Sinthiou Amadou Mariama ma heɓɗon kala ko jiɗɗa e luguimaji Abou Bah jomi yiyande timmude wi ngare daroɗen jaltinene koye men caɗele ha tenti kadi erago faade laamuji ɗi kala nde battata haqqillaji men e gueɗe baaɗe ni hen so ɗanniyankoɓe batti wadde ɗuma an jiɗɗo somade koɓe mbiyata kaani goona woni ñama ko badayse nonne kadi kanje naajo woni hen ne mbiɗum jayeje e luguimaji goɗɗi kala nanɗon ɗo e balɗe seeɗa kala ko jiɗɗon e luguimaji ha e furwiji kala ma on keɓɗum ɗon ɗo cuuɗi meɗen duggu hebbiya son jiiɗi hebde hen ko laaɓi jokkodir toon koye biyeteɗo Abdoulaye Dema 78 289 49 89 walla jokkodiron e biyeteɗo Bakary Balde 78 254 01 74 walla jokkodiron e biyeteɗo Daouda Balde 78 311 18 99 walla 99 walla 96 walla jokkodiron e biyeteɗo Ibrahima Balde mbatta ko 77 010 84 43 musidɓe tedduɓe ndema ko nafoore yaltini men e caɗele fulɓe mbi kala ko ɓooyi juuti Allah ne wela gonga ne tawa gorel teya ko haako moƴƴo iwruken to kordinoro ari ko wallude en e safrude en ha moni kala yiito hen hoore muɗuma an mo Haydara Musani sa jokkodire gorel teya ene faddonoma ñabbuji goɗɗi limtaɗi e gorel teya an joguiɗo AVC jogui cardiaque ƴiƴam dogata e ɗaɗi muɗuma ɓandu wuloru ɓandu jaaɗoru puƴƴiɗo koyɗe musoje koppi musoje jokkodire gorel teya joni joni keɓa hen ko laaɓi sa yiɗi janggande hoorema ha ganda ñabbuji kaalaɗi e gorel teya jahata koto site mabɓe internet mbatta ko www point gorel teya point com sa yiɗi hebde tonggode gorel teya mbawa jokkodirde mabɓe joni joni woto woɗɗo
so tawi koto leydi Kongo gonɗa jokkodirta koye Mamadou Gaya mbatta ko 00242 05 050 36 08 so tawi koto Afrique du Sud gonɗa jokkodirta koye Ibrahima Sow mbatta ko 00 227 827 46 76 72 so tawi ko Abou Sow Kawral Fouta business ɗum koto États-Unis d'Amérique mbatta ko plus 1 34 77 01 56 77 so tawi koto Mozambique gonɗa jokkodirta ko Ibrahima Ba Pemba Cabo Delgado ɓurɗandirede Alex mbatta ko plus 258 258 86 128 77 21 so tawi koto leydi France gonɗa jokkodirta koye Haruna Ngayda mbatta ko 00336 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe mbadden dando faade gorel teya jam tan woni hen kettode kaburuji mon e ɗemngal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. jam nyalle mon musidɓe tedduɓe eɗen gone hoore bira sappo lewru bowte hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas ɗiɗi habruji mon e ɗemgal pulaar e sawte he ko musidɗo mon sehil mon Ghalii Abuu Bah to karallagal ha mbawon yiide en to banggue nete ɓosoje ko miñi men sehil men Saydou Abou Bah koto leydi Maroc putorɗen kikiɗe hande o wonno tigui kawguel taw ko won tigui kawguel tawi ko fugu koyguel pottal noon no tigui hakkude leydi Maroc kañum e leydi Portugal leydi Maroc noon lappi leydi Portugal ambi à 0 on paami tigi leydi Maroc yeehi ko wiyete demi finale e oɗo saaha joni ko belemma mawɗo tawetedira leydi Maroc siftinde on noon hono kananke leydi Maroc roi Mohamed Sisa rokkino yamirore kay fodde laaɗe jeegom aller retour laaɗe jeeɗiɗi woni laaɗe jeeɗiɗi mbaɗa aller retour taw ko laaɗe diwoje ene mbaɗa aller retour ummade Maroc faade toon to Qatar nawde ɓen wiiteɓe supporter uji taw ko yinnoɓe tawtorede kawguel kikiɗe hande o on paami tigi o heeɓi woni saabu kaya leydi Maroc heeɓi polgo ñalawma hande o noon walla kikiɗe hande ko belemma mawɗo wonande leydi Maroc wonande leyɗe arabeɓe kala e dendagal dongre Afrique kala kabaruji men ɗemgal pulaar koto leydi Mauritanie puɗɗoɗen aljuma hanki jeenaya lewru bowte hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas ɗiɗi joddima to Riyad to woni to leydi Arabie Saoudite joddima to noon taw ko e nder batungu biyata sommet arabo chinois woni batungu hakkude leyɗe Chine leyɗe arabeɓe joddoto ardiɓe leyɗele arabeɓe joddoto e gardiɗo leydi Chine e nder batungu noon e tawtorede horejo leydi Mauritanie Mohamed Cheikh El Ghazouani o wawi tigui joddade e nder batu he o heeɓi tigui fattange wawde joddade e horejo leydi Chine ɓe jewtidi ko juuti noon ko faati kay e jidde ñastade galle moƴƴo cehilagal moƴƴal gongal hakkude leydi ɗe ɗiɗi kamɓe hooreɓe ɗiɗe moneɓe kala holliri weltare mum no fewi hollirima kadi moneɓe kala ne yiiti hoore mum leydi hen kala ne yiiti hoore mum e jokkodiral gongal hakkude leydi ɗe ɗiɗi ha joni ko leydi Mauritanie keɗoɗen ñande alkamisa jeetati lewru bowte gonɗen ɗum laamu taw ko tawateɓe e nder falde kankosa e ballal ɓesgu kankosa naɓe ɓe mbawi yiitude e ƴeŋtinde goskiji sukaɓe ɗiɗo yolinoɓe to lakka kankosa woni dedala ndiyam manggal bitegal kankosa ɓen ene tawe tigui kankosa ene tawe nder région de Asaba sukaɓe yoliɓe noon yitaɓe ene mbasi pittali men e ɗiɗo hen goto wiyetno ko Cheikh Ahmed Wula Ibrahima Wuli Eli o jibina ko 2005 goɗɗo o noon wiyeteno ko Iyad Wula Taleb Seyida Wula Kebadi on jibina ko en 2006 to Nouakchott ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen Mohamed Ahmed Wul Mohamed Lemina kañum woni jagorgal leydi Mauritanie kalfinaɗo ko fate gueɗe nder leydi e jaccina gollamu o waɗi inauguré ñande alkamisa ɓennuɗo o waɗi inauguré on inauguration noon ko siège kesso tawa kadi ko siège unité spéciale de la garde nationale to Nouakchott e siège noon en tawtora cérémonie o noon hono chef d'état major de la garde nationale hono général de division Mohamed Cheikh Mohamed Limine siège on tawe to legal Arafat wertago maggo noon tawe bowal ngal ujunnaji ɗiɗi temedde joyi mètre carré nder siège en tawe hen bureau ji joyi tawi ko bureau ji commandement en tawe hen saluji nayyi ɗin saluji noon ko bureau ji personnel ene tawe hen kadi
bureau mawɗo no feewi ko huɓere mawde taw kadi ko jangguirde ko fati technique wonande ɓeena koni koɓe janggoɓe toon ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen hono mbiru ene gardidi kabaruji men ñande alkamisa ɓennuɗo o jeetati bowte hitande ujunnaje 221 Mohamed Abou Abdel Aziz mennoɗo wonde hoorejo gendi Mauritanie darima yeeso juge e nder mokata mo tafrak Zeyna ko ngolɗo lawol noon o notiraki toon ko fati e dossier kay ko fati e mbuñare nde tuma e nder duuɓi sappo ɗe o ardinde leydi Mauritanie o ngolɗo lawol noddira tigui koko fati kay e plainte tawa on plainte ko ko debbo biteɗo Sara Mintou Sidi Ali kañuma portenomo plainte on noon pour Sara Mintou Sidi Ali noon ko ko debbo saabu kay ko ɓiyi ko debbo cankinoɗo e accident lawol ko kañuma resno on noon sportirimo plainte koko fati e batum siftinde ko fati e ndonu siftinde on noon Ahmed Wul Abdel Aziz ko kañuma ardino ONG biteɗo Rahma o yaltino aduna koye accident bannoɗo ñande nogas tati lewru décembre 2015 accident wonno ko sara wuro witego Tentan ene tawe temedde jeetati kilométre hakkude mum e Nouakchott lamorgo leydi Mauritanie ha joni kabaruji men ɗemngal pulaar sen mima to leydi Mauritanie koto leydi Sénégal paɗena Papa Alé Niang ko jayde yanke d'investigation woni journaliste d'investigation mo leydi Sénégal tawteɗo oɗo saaha kala e nder kasoji aljuma hanki o darima yeeso juge ko fati kay e fonde do hedati ko fati e fonde dossier o caggal ɗum noon omo tawe akkito clinique caggal nde o dari to noon aljuma hanki aseta hande omo tawe nder clinique e juuɗe safroɓe e nder clinique goto tawateɗo e nder Dakar siftinde on noon oɗo saaha kala kanko Papa Alé Niang o woni tigui ko gueddere ñamde woni grève de la faim ha joni kabaruji men ɗemngal pulaar to leydi Sénégal ha joni jinnaɓe e famille gendarme biyeteɗo Didier Badji majjunde ronka yitede no mbaɗino kay mbaɗnoma convoqué hanki tawi kadi ko dadiɓe ɓe section de recherche de Colobane kañumen convoquenoɓe yoɓe gar kay ɓe mbawa jimde e goski caggal kay ndeɓe kollono natala e ordinateur hollide kay ɗum yonani maɓe mbawa arde ɓe jiima e goski taw ko ngasa woni tengurengu ɓe mbawi noon notitade hen kamɓe kala noon famille o kala ɓe jiimi e goski ki to morgo hôpital mo Fana e nder Dakar kamɓe kala noon e mabɓe jimdo hen kala signi ko goto yilata hoore kadi jiiɗo kala dande ko wotere kamɓe kala ɓe kawri ko wande kay ɗo wona goski biyeteɗo Didier Badji kay goski ki kala e gamutinde ɓe kolliri tigui wona goski makko e oɗo saaha joni noon losgoji nana jokki hen ha joni kabaruji men ɗemngal pulaar to leydi Sénégal ha joni e nder région orientale mo Sénégal teska tigui oɗo saaha ko kewgol janguji taw ko janguji bandiji joguitiɓe ha teddi ñande aseta ɓennuɗo ɓe mbanno tigui jangu mabɓe koye to dow lawol hakkude to wiyete Gandiani e to wiyete Kidira e nder département mo Bakel nguna jangu noon ko chauffeur goto wasno hen fittade mum biyetenoɗo Moussa Goribe ko kañuma wasno hen fittade mum teskama noon kadi tawi ko ɓen jangu noon ko bandiji tati joguitiɓe ha teddi taw ko wadɓe ankogule woni tigui wadɓe laafaji ɓaleji e koye men ala ko yaltata so wona e guite kañumen mbanno guel aljuma hanki o kadi to wuuro witego Gurel Demba Sy tawatego e nder commune mo Jankome Kane e nder département mo Goudira tawa toon kay jangu waɗi toon beele noon ko même fedde bandiji kañuma mbaddi nguɗon jangu walla ala ko namdal ko wawi wonde hen kala enquête o ma waw hollirde en enquête gadam noon fuɗɗi hollirde tigui wonde bandiji ɗi ɓe jani e Gurel Demba Sy ɓe jani e wuuro ngo ko sanga 5 heures woni sigui ko adi salatu seeɗa ko nden tigui 5h45 ko nden gendarmeɓe tawateɓe to wuuro tawateɓe to nokku biteɗo Janke Maka ko nden nani piyande gurde no fewi tawde ɓe notiti hen nde ɓe gari noon ɓe tawi ko bandiji ɗi naate soyde ɓe jii tawi ɗon noon goski biteɗo Demba Sy ne leleji jam muɗum wondani e wonki e oɗo saaha joni noon gendarmeɓe nan udditi hen losgoji jaaƴi no fewi ɓe gondi kadi kamɓe gendarmeɓe wonde enquête judditaɗo ɓe mbawa yitude kay fawde juuɗe mabɓe e ɗiɗon bandiji waɗoɓe ɗeɗon gueɗe kamtorinde ha joni kabaruji men ɗemngal pulaar to leydi Sénégal ha joni Fadilou Keita ko goto e mawɓe landa Pastef koye cabinet du président Pastef o koko hen tigo jeeya ko hen ko jeeya kanko noon o waɗama kanko kadi woni coordinateur catala bitegal nemmeku
premier coup tour o waɗama noon ko waɗama placé sous mandat de dépôt woni tigui o sokamo fadi ñawore makko ko cellule communication landa Pastef kañuma ɓayini kabaru o nanguira noon ko ɓayinde kabaru kayi tawi ko kabaru mo wodani e hello makko taw ko hello makko weeyo witego Facebook ko fati kayi e oɗo biteɗo DJ Badji noon ko koninke majjuɗo kay oɗo saaha kala donc aɗo yitede e nder winnande makko noon e Facebook o holliri tigui wonde DJ Badji wona DJ Badji tigui ko biftaɗo woni tigui ko baɗaɗo enlevé saabu omo andi DJ Badji wona tigui neɗɗo dogo wona kulɗo mayde e oɗo saaha joni noon ko ɗum woni ko teɓira enquête nana jokki hen ha joni kabaruji men ɗemgal pulaar to leydi Sénégal ha joni keddoɗen to leydi Sénégal keddoɗen ha joni hanki noon to foire mo Mbacké koko muusi waɗi toon e dow yani e dow biyeteɗo Sala Ndiaye noon ko nehowo jawdi ko promoteur to bergerie biyeteɗo Bax Ndiaye ko kañum tigui gaddunoɗo toon garnoɗo tawtorede oɗon foire taw ko foire l'élevage tawi kadi on foire yuɓɓin ɗum ko catala biyetegal fedde witende association nouveau de type d'élevage ɓe mo Touba kañuma yuɓɓino tigui oɗon foire kanko Sala Ndiaye noon o adduno toon ko jawdi makko kal haaldi moɗantendi Allah no fewi fayidi yondi e darande yimɓe kala ɗamino tigui ko ndin jawdi kañuma tigui heɓata polgu kañum tigui heɓata kubni walla tigui so tawi ko mis wonno ko ndina jawdi gagnoto caggal noon de hakkillaji e guiti yimɓe kala pawi ndin jawdi ko ɗon e nder foire he ko ɗon jawdi ndi fukki ko hen tigui jawdi ɗi wasi fitade mum kanko Sala Ndiaye noon holliri tigui wonde kayem ko adi foire o tawa heeɓino e jawdi he ha 30 millions taw ko haliss franc CFA o salinoma yeyde ndiɗon jawdi holliri kadi omo sikki wari jawdi ndi ko ñamde ha ɓurtina woni ko wiyete ɓutede habaruji men ɗemgal pulaar to leydi Sénégal ha joni jeen ha to Ziguinchor jabbuɗen musidɗo men sehili men Amadou Isaka Kebe assalamu aleykum wa rahmatullah. Eka salam wa rahmatullahi ta'ala barkatu Ghalii Abuu Bah salmitama e dennangal hettotoɓe Weltare TV kabaruji garanɗen ɗo e nder Ziguinchor directeur USB ina wayno e kanko e préfet Ziguinchor ɓe ummima ɗo ɓe tawi préfet Niassiya ɓe jeehi to e nokku biyeteɗo Darou Salam département Niassiya eɗen gandi gila hare nde waɗi ngoɗo wuuro koko egguno ha laaɓi kamɓe fo noon ɓe garti ina wayno directeur USB waɗi financement tottiɓe golle kamɓe ɓeɗo rewɓe ɓe mbawa gollade beele ɓe mbawa joguitanade koye mabɓe e gueɗe mabɓe ɗum woni ko kewi to e département Oussouye so en garti ɗo e Ziguinchor eɗen gandi tekkere ina surka ha joni hakkude préfet Ziguinchor e Ousmane Sonko maire Ziguinchor holko addi ɗum préfet portirimo plainte wi ko o wayli inɗe taliji gonɗi ɗo e nder Ziguinchor kala ko inirano inɗe français ko wayno riz javalier en e riz françois en ɗiɗo fo o mofti ha laaɓi o watti ɗo inɗe yimɓe leydi mo wela kanko oɗo maire Ziguinchor ko ari ko préfet kadi portirimo e nder maire Ziguinchor won gueɗe goɗɗe ɗe o waɗata e nder mairie o foti ko waynade préfet ha hokkamo hen yamirore wiyamo wat ɗum walla mbasa wadde ɗum kanko no o waynata ko hande o waynata ko janggo eɗen gandi mairie janɗo ɗo e no Ablaye Balde meeɗi addude facture fodde milliard uji 3 e nder mairie Ziguinchor kanko o préfet gonnoɗo ɗon o wi nawtu sabu population o hattanani oɗo financement ko kalɗa ɗo ko fodde milliard uji 3 wawa yaltude e juuɗe yimɓe leydi hoɗɓe ɗo henna ɓe kanko noon maire Ousmane Sonko o waynata ko hande o waynata ko janggo ina way noon cour suprême hokki gonga préfet Ziguinchor ina way noon kanko oɗo Ousmane Sonko préfet liɓimo kono noon o wi o jaɓani hande o jaɓani janggo kanko de ko porto plainte ɓuuri towde e tribunal Sénégal ɗum noon haala nan hakkude mabɓe o ñaɗo heeɓi kayit umarade cour suprême kanko ko ɓinnowo nde ɗo ñawore o ala hen hande o ala hen janggo ɗum no Weltare TV musidɗo man Amadou Issa Keɓe gorko mboto kabaruji ɗo foɗo radio Zik FM jokkodirde e Ghalii Abuu Bah minen de nduɗo law rawandu kam ñagande min Allah koddiɗo radio Zik FM beele ummoɗo ndu rawandu de lorli min ɗum noon yallo ken walde jam
allahumma amina seydi kebe kabaruji men ɗemngal pulaar sen mima to Ziguinchor koto leydi Mali paɗena aljuma hanki o colonel Azimi Koita hoorejo leydi Mali o wawi tigui wadde décoré to paale Kuluba nogas e nayo neɗɗo ɓena nogas e nayo waɗaɓe décoré noon ko tawa kadi koye mbadi ko wiyete grand maître d'ordre nationaux ko noon komɓe noon ko grand officier et commandeur uji de grand croix de l'ordre national du Mali ɓe keeɓi oɗon décoration ene tawtora cérémonie o hoorejo jagorɗe makko e hoorejo catala bitengal CNT wondude e yimɓe gouvernement makko hewɓe no fewi e ardiɓe des institutions de la république nogas e nayo neɗɗo dignitaire waɗaɓe décoré ɓe hen ɗiɗo noon ɓe keeɓi tigui ko jeenari ndi grand officier de l'ordre national nogas goo heddiɓe keeɓi ko jeenari tawi ko commandeur de l'ordre national so tawi noon ko général de brigade Amadou Sagafourou Gueye ko grand chancelier de l'ordre national kanko kañum tigui idi waɗede décoré tawa kadi koye ɗiɗo heɓɓe tewte yenari grand maître d'ordre national ko heno jeeya o holliri hen weltare makko mawde no fewi o yetti o jarni o mani hoorejo guendi ndi ha joni ko leydi Mali keddoɗen BVG woni bureau vérificateur général ko halfinaɓe ko fate rewidade golloɗe laamu ngu ƴewde kay so tawi golle ɗe ne ndewi lawol so tawi kadi ngaluji ɗi burtinaka ɓe jillinoma noon commune urbaine mo gawo tawi kadi koye mbadi enquête exercice woni hitande 2019 2020 et 2021 e nder enquête mabɓe noon ɓe tawi hen yolde mawde no fewi ndena yolde noon ko yolde nde temedere e capanɗe joyyi e naya million taw ko franc CFA woni ko wiyete irrégularité financiére ha joni kabaruji men e nder leydi Mali ñen ha to wiyete Ségou ñande alkamisa ɓennuɗo jeetati bowte hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e ɗiɗi sanga 20 heures woni 8 heures jamma ko bandiji joguitiɓe ha teddi kañumen mbaɗi jangu mumen e poste de sécurité woni e camp taw ko camp dadiɓe mo zinzana gara tawteɗo e nder département walla e nder région de Ségou bandiji ɗi noon joguitiɓe ɗe ɓe gaari koye dow motoji mabɓe ɓe mbawi fellude ɓen kay montinoɓe sentinelle zinzana ko commune e nder Mali ko commune e nder leydi Mali ene tawe noon e nder région de Ségou capanɗe naya kilométre to worgo wuuro Ségou ngo bilan provisoire mo laamu ngu fuɗɗi rokkirde wonde kay ko yimɓe ɗiɗo mbasi hen pitali men ɗiɗo ɓe kala ko civil en hen goto noon ko udditannoɗo barriére o so tawi noon ko gendarme goto wawi barmude hen mayɓe ɓe noon e barmuɓe kala mbawi nawede to morgo mo Ségou kabaruji men ɗemgal pulaar senumima to leydi Mali koto leydi Burkina Faso paɗena aljuma hanki o laamu leydi Burkina Faso e gardugol capitaine Ibrahima Traoré ɓe jodinoma jonde mabɓe nder jonde hen noon Ibrahima Traoré taw jonde nde no ɓe joddino ɗum ko ɓeena wiyeteɓe pelle taw ko pelle syndicat ji wondude ɓe fedde patronat woni jooma ngaluji e société ji kewɗi ardiɓe société ji kewɗi hoorejo leydi ndi hono capitaine Ibrahima Traoré o holliri tigui wonde yidde mabɓe oɗo saaha joni ko sosde boña moɓe mbiyata fond de soutien de guerre on fond de soutien pour la guerre noon ko pour les efforts pour l'effort de la guerre on boñ noon ko yidde rendinde koppereje kaye wawde wallide ɓeena taw ko wiyete yerlitiɓe wiyeteɓe VDP woni tigui yerlitiɓe VDP woni volontaire pour la défense du patrie yerlitiɓe kay rende gendi mumen taw ko wallotoɓe kay gollotoɓe e dadiɓe leydi ndi ɓe kolliri noon kanko biteɗo hono biteɗo Aboubacar Nakabano on ko kañum woni ministre de l'économie mo leydi Burkina Faso o holliri tigui wonde kay e oɗo saaha joni koɓe cohli guila ko fati équipement mabɓe kamɓe wiyeteɓe VDP e jebtele mabɓe foof ene qime ha temedere e jeegoma milliard taw ko franc CFA ko e oɗon haalis noon holliri noon haalis o tigui jeeyaka walla wawano tigui alano e projet budgétaire 2023 ɗum noon oɗo haalis ɓe jiiɗi kay yo haalis o wawa heɓede tawa kadi ala toɓe jakori ɗum so wona e ɓen jooma ngaluji yerlitiɓe e ardiɓe société ji e pelle syndicat ji koye men ɓe mbawi yakorade kay haaɗi en koppereje mbawa heɓede hano hannirta ni foof noon ko yidde haɓade kay pelle keɓɓitiɗe e ɓeydi tekkude nden ka e kisala e nder guure tawateɗe nder leydi he koto leydi Nigéria cakkitotoɗen to leydi Nigéria paɗen to leydi Nigéria noon banque centrale mo leydi Nigéria ɓe ɓayini communiqué mabɓe ñande jeeɗiɗi lewru gonɗen ɗum lewru bowte gonɗen ɗum on communiqué noon ko yidde andinde dendagal Nigéria naɓe ha tengti noon e gollotoɓe e boño o kono banque centrale wonde kay à partir du 9 janvier 2023 woni tigui lewru dartoɗo hitande dartode hesere nde à partir kay 9 mayru wonde kay kala tirotoɗo
xaalis ba ɗo retere a wawa tirade ko ɓuuri 20 000 naira 20 000 naira ko xaalisa mo leydi Nigéria ñamata ene qime ha 42 euro taw ko xaalisa euro ɓe hollino wonande kay ɓen wiyeteɓe particulier jomin dokka fartange kay wawde tirade ha 100 000 naira ɗum noon ko par semaine e nder leydi he habaruji men ɗemngal pulaar udditena kabaruji men koto RD Congo woni République démocratique du Congo walla ɓe hen mbiya Congo Zaïre wonno ko Congo Zaïre République démocratique du Congo noon eɓe tawe sunare mawde no feewi nden ha tinti noon e fedde nalankoɓe nden sunare noon ko jaltugol aduna debbo nalanke belɗo jimi no feewi biyetenoɗo calamuna noon ko nder calamuna noon inde makko deftere ko Elisabeth Muyndikaye ko ɗum woni inde makko deftere kono ɓuuri lollide ko calamuna ko aseda hande o yalti aduna taw ɓayini kabaru ko jooma galle makko calamuna noon jibina noon ko gila 13 lewru mai 1953 to wiyete e wuro wiyetenogo Elisabeth ville noon e oɗo saaha joni kañum wonti watti wiyede Lubumbashi musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ceera ko ɗum ɗo wonno ko min tongal noon kabaruji men taw ko kabaruji men coftal ɓalli ma en ketto musidɗo men sehil men Oumar Dembel Diallo assalamu aleykum warahmatullah jam ñalle mon hettiyankoɓe weltare ɓiɓɓe fulɓe andudinama bisimilla moon e kabaruji men coftal balli taw koye ɗemngal pulaar yaten ko toon to leydi Qatar haalane kaw guelewidiriyankol potite quart finale uji koye ñalawma hankin kay udditi toon to leydi Qatar hakkude kay kippe mbo Croatie mbo Luka Modric e yaade mum kañum tigui joɓina kay kippe mbo Brésil mbo Neymar Junior caggal noon e ngal ɗon pottal kay ngal fetti kay gotel ɓe gayniri ngal ɗon pottal ko nden tigui ɓe yehi toon to hojomaji dottaɗi hay hunde kay gasan nden noon ɓe yehi kay toon to faw fetta noon ko kippe mbo Croatie mbo Luka Modric e yaade muɗum kañum tigui heeɓi kay passe muɗum faade kay toon to demi final e ngel ɗon kawguel ɗen ɗon poti noon jamma hankinde jokkina toon to leydi Qatar hakkude kay kippe mo ɓen ɗon wiyeteɓe kay Argentine mbo Lionel Messi e yaade muɗum kañum tigui huccodirno kay équipe mbo gendi Hollande ngal ɗon potanno kay caggal kay nde ngal waɗi ɗiɗi nde ɓe yeehi kay to hojomaji dottaɗi hay hunde gasan ko ɗon tigui ɓe yeehi kay toon to faw fetta noon ko Argentine mbo Lionel Messi e yaade mum kañum tigui heeɓi kay passe muɗum faade kay toon to demi final e ngel ɗon kawguel ɗen ɗon potite quart de finale noon e ñalawma hande maɗe jokku kay sanga wattuji 16 ɗi fana e hojom wonande wattuji Europe nawra kay toon to Afrique banggue hirnangue sanga wattuji 15 ɗi fana e hojom hakkude kay kippe mbo ɓen ɗon wiyeteɓe kippe mbo gendi Maroc heddaniɓe kay toon dunde Afrique kala kañum tigui huccodirta e Portugal mbo Cristiano Ronaldo so noon ha wattuji nogas yoni kay wonande wattuji Europe nawra toon to Afrique banggue hirnangue sanga wattuji 19 ɗi fana e hojom potital gongal kay ɓurgal fadede kay ko hakkude kippe mbo Grande Britannique ɓe inde mum woni kay kippe mbo gendi Angleterre taw noon ko yaltinoɓe kay baroɗe leydi Sénégal ɗe e guel ɗon kawguel toon to leydi Qatar ko kañum tigui huccodirta kay e gorije ɗe leydi France ɗe ɗen ɗon poti noon ko kanji tigui woni kay potite wodude kay toon to leydi Qatar Seydi Diallo Oumar Dembel Diallo firti tigi ko leydi Maroc kikiɗe hande o kañum ne heeɓi biye mum faade demi final taw kadi kañum woni leydi gotiri taw ko dogre Afrique heddini e nder ndiɗon kuberi musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ceera ko ɗum ɗo wonno ko min tonga noon kabaruji men ɗemgal pulaar e sawta he ko musidɗo moon sehil moon Ghalii Abuu Bah ina nanggani en karalla ha mbawa won yiide en to banggue YouTube ko miñi men sehil men Saydou Abou Bah to Ziguinchor ko Amadou Issaga Kébé so tawi ko coftal balli ko Oumar Dembel Diallo kerkimala ki jam yo jam Allah jogo mi jogo on